الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alaihi wasallam mbiye sallallahu alaihi wasallam ko adi fof ɓeɗe wasiyan e hoorem e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala o jangtima e deftere makko teddunde alquran alkarim fattaquni ya ulil albab la ilaha illallah mbiyeɗa saɗa jogui hakkille yahul allah ko toon faya to Allah faya moƴƴo noon ene foti teddinede moƴƴo ene foti hersede halpulareɓe mbi walla wiyoɓe mbimi mbi moƴƴo ma ko ese poɗɗen hersude Allah joom moƴƴere o fattaquni ya ulil albab ni sa jogui hakkille hol jomiraɗo subhanahu wa taala kanko wi ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ينكون غردين بندرابي سيلابي سنتيرون مجر جتن الله سنتيرون كو فيواني بلن كويمن اي نام enen gandi enen foko gin jofuyobe ma wodani no finani ma won dawdo lisan joftani la ilaha illa allah muhammadur rasulullah dum wadi gidoma al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت اي نعم o wi joom hakkille peerɗo koye qissa siddiqu gonɗen mi yejjirani bandiraɓe sere ko toon gonɗen ko toon paaɗen o ummima makka o yaade almoustapha ɓe jettima madina ɓe mahi jama suba kay kikiɗe jamma e ñalawma omon wonde almoustapha sallah sallam o haaɓani o geddani o yaltani groupe duuɓi sappo e tati o waɗi hen ɗoygol makko o waɗi hen kalis makko e diine o waɗi hen jawdi makko sabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗo ne foti yiɗede omo foti ñamtinede bandiraɓe sehiraɓe enam nelaɗo sallallahu alih w sallam wi walla sallallahu alih w sallam wi on pinɗo joom hakkille woni kaspuɗo hoore mum oumar ibne alkhatab o wi kasbe koye mon haade mon kasbede la ila ken jogorɓe hasbede ndeysan faman faqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ken peesereɓe inam فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى سن بني كن فوتي نين بر موجر ما ان تويرون سن بني بوناند كن فوتي نين بر ما ان كاسب بندرابه والله جم مالي هذا الكتاب يا ويلتا ولا يا ليتني ويا ويلتا ويا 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 مالي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها تبنتون بكرو تشوفني ود الله وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون بكرو جيجيدن نانتون افدي لا اله الا الله سور ان nelaɗo joom hakkille woni kaspuɗo hoore mum o liggani hade maayde kala ko awar caggal maayde e nam ajis noon mo finani noon o gollani o juulani o sakkaki omo waɗa ko wela omo rewi welamma fittanu makko omo ɗamini kadi aljanna towɗo o ɓurɗo e aljanna te o ligganaki ɗum la ilaha illallah ƴetta mbuɗɗiɗe seɗen cakkoɗen mbuuɗe ƴeen mbeɗa jogui weccir somi jogui weccir mi sakko i an mbaɗona hoorema mbaɗanda ya ayyuha alladina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat li gad ƴeewi ko gardiɗanne allah yi wala tayammamu lhabitha min tunfiqun i an cakkoroɗo weccir o aɗa yiɗi rokkede weccir i an allah rokkuma ko biyeji aɗa jogui visa card aɗa jogui master card aɗa jogui kange aɗa jogui kalis mo goppuɗa ɓiɓɓe ma dona ɗum ko cakkorɗa aɗa waɗani hoore mako wona almudo dokkuɗa wona miskino wala tayammamu lhabitha min tunfiqun walastum bi akhidi illa an tuhmidu fi wuttama dappuɗo o mo feere sumi o on cakkorɗa wuttama mbasan o mbaɗa e ɓanduma ɓurɗa ko horsinde ɓanduma e hoorema ko gardinɗa ko ɗum tawoyta lakara buɗɗi ɗiɗi wecciro o 15 aji ɗi dokkaɗa ɗum almudo walla gumɗo walla mo sellani ala
ardin ko moƴƴi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna ɗiggere e moƴƴere a dañata ha cakkoɗa ko jiɗɗa ko jiɗɗa ɓornade ko cakkoɗa ɗum ko jiɗɗa ñamde ko cakkoɗa ɗum ko jiɗɗa jogade ko cakkoɗa ɗum wona kay ko jogorno yaade mbalit ko cokka ɗum miskina wona mbalit wona poubel ngare paamen ɗo ko koye men cakkanɗen sen cakkima bandiraɓe sehilaɓe aynam on pinɗo woni kasbuɗo hoore mum haade mum hasbede hadis o omon tarmisi bandiraɓe sehilaɓe ngare kasmen koye men haade men hasbede haade wiyede gadde i kanko yettima o loorama maɗa ubbare ɓe ko midi o ubbare yimɓe ngara ndeysaan ɓe goye seeɗa ɓe goykino après no gay kirse ñamde ñaame jejjiɗo hay faariya taton ndewrema sa mayi ɓesguma e jawdi ma e galle ma jawdi ma e galle ma garta golle ma keddo to qabri ɗo tawi ko moƴƴere ene jewtuma e qabri ma la ilaha illallah muhammadou rasulullah almustafa sallah sallam guiɗo aboubacry koye aboubacry paaɗen ko toon paaɗen o wi ene jeeya e moƴƴuɗo diine neɗɗo toppirɗa ɗum haajuma kala ko wona haaju men goppen ɗum waɗi almustafa sallah sallam o wi neɗɗo oyi gorko namdatake hol sababu fi joom suudu mum oyi namdatako i falmata i ko woni iyande dane ma nene waɗi trace uji ɓaleji kurum wallahi hanki ko mbaɗannoɗo tan kalam o mbeɗa fiilo kaala tan kaala fiile danam tan waɗi trace Samba Diallo ƴeƴƴimo hanki jamma Samba Diallo poñimo Samba Diallo woni hen kew mbawi ko fiide mbawi ko boxe mbawi ko kacce mbawi ko sippirde mbawi ko pomnal mbawi ko peral ƴetta farmata fera ɗum waɗum dow keji fof kay leydi jooɗo e dande mum woni ko ɗum mbawi ndeysan ƴeew sukaɓe ne ƴeewa sukaɓe kersa hoddiɓe jongo isiraɗo tina yummiraɗo tina babiraɗo tina wonta gacce ayaya e dow ko soofi mbiɗa hawra namdo debbo hol sababu a fiyama hanki o fiyaka hoto namdo gorko holko fiiri joom suudu mon almoustapha wini wona min wi noon mbasen rewde welama pittaji mbala eɗen jaaday aboubacry en bandiraɓe sehila welama fittaɗum ene halka ndewan deftere allah e sunna nelaɗo eynam wala tattabiu lhawa fa yudillaka an sabilillah on dewɗo welama fittaɗum ko wela o haala ɗo wela o ñalla ɗo wela o hiira ko wela o ƴeewa ko wela o urno ko wela même oɗo ko jiyaɗo hoore mum o wona jiyaɗo allah eynam wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bigayri hudan min allah somo haala o wiyata Allah wi o wiyata nelaɗo wi ala ko babam wino ɗon e babam wiitini e galle amen wiitini da'ira men la ilaha illallah sa haali Allah e nelaɗo o nefa ɗum bandiraɓe sehla hoto jejjire koye qissa siddi gonɗen guiɗo almoustapha sallallahu alayhi wa sallam eynam jiilaɗen ko baraji mbaɗata en yaadude e ɓeeɗo wona asku mon yofsira yoyo yumma moƴƴi baba moƴƴi ɓinguel bonata ala ɓinguel ne bona ene moƴƴa ene bona bandiraɓe seeɗa aɗa ko moƴƴintuma dewal ma allah kulal ma allah inna akramahu indallahi atqakum nira salah sallam wi sa waɗi bakkar ya reftine hen ko moƴƴi mumta bakkar o ndeysan kebbinen baraji mbaɗa eɗen jaada e aboubacry المصطفى حديث مكالمه رواه الترمذي كان سمعت كأن النبي هذا سياس وأقيم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين لسان جولا وندوغو ممتا بكار نيالومو جولا تيسبار ممتا بكار حكونا وندوغو تيسبار جولا تاكوسان ممتا بكار حكونا تيسبار اي كوني وي الله نيورتي جول موم مبادي ان توبان الله غاري توبان الله بندرابي سيلاب ان ميتو دارسو بنودو بندرابي جولبه ييبه ابا بكر الصديق ان جيدي المصطفى صلى الله عليه وسلم المصطفى اي ابو بكر ولا ابو بكر وندي المصطفى صلى الله عليه وسلم دوبي سابويتو مكه omo wayno beelu makko ni suba kay kikiide sabu holɗum sabu la ilaha illa allah muhammadu rasulullah omo liggono diino jamma e ñalama omo rimɗina jeyaaɓe omo waɗi hen jawdi makko o waɗi hen ɗoygol makko o waɗi hen ƴiƴam makko o waɗi hen galle makko bandiraɓe sehilaɓe eynam nde ɓe gari madina en mbi jama ndeysan mahama aboubacry ñawi bilal ñawi ndeysan atmosphére madina o ɓe ñawi ndeysan ha bilal watti rujude ndeysan watti yimde ndeysan eyna caggal ɗum walde badare ari nde walde badare ari ceerno ousmane holgonde el moustapha aboubacry ne wonde makko bandiraɓe sehilaɓe eynam nela sallah sallam ñande walde badare ndeysan ɓeega ko ujunere ɓeego ko 340 malaikaji jikku ene jingminaɓe nelaɗo sa fonni sappeji nelaɗo suuti juurum ene ñaago e allah ndeysan
ndeysan ko ponnoɗa kom Allah ko poɗɗa kom ko hokkam ko poɗɗa ko warnam ko poɗɗa kom ndeysan Allah e Allah ɓeɗo ndeysan ɓeɗo temedere sappo e tar soɓe poolama a rewetake abadan e adul la ilaha illallah nela ndeysan suudi juuɗum ene duwo ya Allah ya rahman ya rahim ndeysan sa dañi probléme aji hoto yaadu talkoro hoto yaadu fibiri baji hoto ara yammin Ousmane Diammal hoto yaadu goɗɗo wi ya Allah Samba yelam ya Allah Kumba yelam ya Allah safara ya Allah ɓiɓɓe ya Allah dogde ya dadde ya Allah kalis ya Allah calal ñaago Allah ngari jengen ñaagade Allah nelaɗe wolde badar nde o wiyani mi won Mouhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ben Hashim ben Qusay ben Ka'b ben Lu'ay ben Fa'ru ben Malik ben Kabala o wi ko ya Allah ha wutte makko saame leydi Aboubacry ne sa ƴetti wutte o fawre balaɓe wi ya Rasulallah yoni noon yoni ko ñagorɗa joome ko ma joome waɗan ɗum ndeysan on ji al Mustafa on ji Aboubacry Siddiq ndeysan Aboubacry ƴetti wutte o fawre dande makko ya Rasulallah ma Allah waɗane ko wima ko ɗum ɗo woni yaqin jeneneɗa jogoɗa seftinte an sa ñaguima Allah ma Allah rokke Allah wi ñaagoɗe mi rokka on ndeysan ñaagoɗe ngara janggen ñagade Allah wayande Allah tarbikeɗo Allah ɗo inam wayande Allah wona gacce wayande Allah wona gacce ummade jamma tarabal jamma ñaagoɗa Allah ya rahman ya rahim ya zal jalal wal ikram ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghith wallahi Allah jabonoma Allah kala ko hadma moƴƴanema ko rokkuma ko so tawi en ɓeyduma e diine fitte ka huraka omo yiɗi walludema e diine ma nelaɗo nde wiya walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wa ma massani su wona jawdi kalis ɓiɓɓe galle oro takaw omo rokka ɗum juulo omo rokka ɗum kefere kono yidde Allah e hulde Allah e famde qur'ana yidde nelaɗo yidde Aboubacry e yidde diina yidde miskineɓe e nam ay jiɗɗo miskineɓe andu ko moƴƴo andu ɓerde makko omo jogui jurum mo yiɗa miskineɓe mo yiɗa alyatim mo yiɗa mayron omo nefa ɓeɗo omo yewi ɓeɗo oɗo firti joni ko ala barke o yiɗa barke ndeysan hay jinne o wi aflaha man asbaha rafiqa Muhammadi ndeysan Aboubacry malama saabu kanko al Mustafa jaaduno walde Uhud ari kadi bandiraɓe sehiraɓe Aboubacry nan ɗon omo wonde al Mustafa sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe julɓe kala tawanoɓe walde Badar koɓe admi d'office aljanna temetere e sappo e tati bandiraɓe sehilaɓe walla sappo ene ɓeɗo fof ko yimɓe aljanna tawanoɓe bay'at ridwan ɓeɗo ko yimɓe aljanna laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara Aboubacry o tawama walde Badar ɓeɗo ko yafaɓe ko jafaɓe o tawama bay'at ridwan ɓeɗo ko yafaɓe omo jeeya hen kanko koye ashra mubashirin bil janna o hen o jeeya kanko woni premier mabɓe ɗum noon oɗo premier aɗa foti yidde premier bandiraɓe sehil sa yiiɗa premier jitta ko dernier nela sallah sallam wi dame aljanna jeetaɗe foof Aboubacry ma natirde ɗum noon yonima teddungal al Mustafa wasa yima wi yen nantoye diina mabɓe yen nantoye sunna mabɓe yen gatir ɗum ñiiƴe men tiɗɗe ɗe ñiiƴe ñamoje tewɗe ñamoje suppu kanje ɗe e maafe ɗe Samba Diallo aɗa yiɗi suppu kanje e maafe e domoɗa e Samba Diallo ustu reedu ma ndu ha mbawa dogde mbala so kursi waɗama haɗa farmata daddam Samba Diallo tin ustu ñamde wallahi lazim ay saɗa ñama so reedu ma heewi jara ko heewi ɗanoɗa ko heewi ngama ko heewi eywa ay saɗa hoore altini alkamis ƴew koya mbawa ummade jamma mbawa julde tawa tampani kono so reedu ma ardirima sa wi aɗa sujji reedu ma sujji haɗama sujjude ɗum moƴƴani Samba Diallo ittini ustu reedu ma ndu wallahi nela sa sallam yiiwaji kon jogui reedu mawdu o joopi reedu ndu julɗo foti wonde ko relax gona tawi fin mbala so julɓe kaaɓe mbawa dogde mbawa waɗade puccu mbawa weddade sila mbawa weddade gawal kono so reedu ma kañum ardima ɗum moƴƴani ayaya Samba Diallo ustu ñebbe ɗe eynam Aboubacry omo natira aljanna dambe jeetati ɗe bandiraɓe sehilaɓe eynam to ceerno Ousmane to lakara to no foti galleji gon toon galleji ɗiɗi gon toon imma aljanna imma jeygol wala hawla wala quwwata illa billah jum aljanna ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم أن لعنة على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله يمي الجنة بنودي بجيغول بي أنكم أندني كو بدن دونكو بمي من تامي كو من بدناكو بتيرونكو حميم بتيرونكو زقوم بتيرونكو ديام إن سيكا ريد بتيرونكو نيام دي زقوم تشمتي جيغول بادي جيغول يمي الجنة نيما دوما يمي جيغول ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهم على الكافرين يمي جيغول بنودي يمي الجنة أندو كرامن إنديام من دوكي من نيام نسينا دون بتنبي ونادوا يا مالك ليقضي على ربك ببي مالك ملائكة تبري جيغول ملائكة يمين مايتن يمين ماي بل إن بفت يو قال اخسأوا
Malick caggal duuɓi ujunere jaabiɓe wimo makisuno ñiiɓeɗo jeygol ɗo bandiraɓe sehilaɓe gare ligganen oɗo ñalom ndewen almoustapha ndewen ababacry gollen golle mabɓe jehen haala mabɓe kaalen haala mabɓe gollen koɓe golli sa golli golle mabɓe a shirkinani aɗa jortana alijanna sa golli golle yimɓe jeygol yo Allah dannuɗo jeygol bandiraɓe sehilaɓe gueɗe ɗen wona fijirde wona da'iraji wona fettade wona yata yumbe ala ko kulol Allah ko dewal Allah yo Allah ruken ɓerɗe kuloje hakkillaji paamuji peerɗi enen mbaɗa ko Allah yiɗi goppa ko Allah yiɗa ndewa yiɗaɓe ɓe gañ admi d'office ɓeɗo fof mbiyama gadmi Allah wi wassabiquna al awwalun min al muhajir wal ansar walladina ittaba'um bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu yo Allah waɗen e yiɗaɓe e yaafaɓe enen e jinnaɓe men ndewen e siraɗi no majjande ni bandiraɓe sehilaɓe taw en kas baka sen kas bamo moƴƴani hasbeɗe moƴƴani aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim